baadi yettode goto kala ko siɗi e ɓerɗe mum salmitewen ko weytoro salminama ɗin calminali tedduɗi jaltinedi kami mbaɗi guille kos min mbaɗana min yimɓe ceerno mo mouhamad siradiam ya habibam ballo am aduna e nakara fof ko an min jakori nde jimami fof allah humtat haaju am nde ceernam duri fof allah jaago lelata ceernam duri par wontima e lattini par wonti mbi zamzam no jogene yare walyaɓe allah nentitama e ñamuma sarifaɓe ɓe nangui otoji ne juuroma walyaɓe allah jori koye ma e gandal ɗomɗiti nde ceernam ari e hottiɗoɓe jeybata ceernam no jooɗe calne wutide qiblata omo laara arsi e kuuti jomum jeyɓe koye fedene laɗam no ceerno ɗo jabbede seyku tijjani ceernam jooɗi ɗo mo yimamale mo yiɗmamale mo rengadani o wasata mo anma waya waytani ha abada o beddata sa jooɗo bate umorowe tolay daro moɗe fof no ɓuuro kamɗi jooɗe ɗo dewɗoɗa yiɗɗonano ceerno fuɗi yiɓe ɓerna ko toon ma hikkudeje taka wuɗɗi e ngabbire yen yiniren so yima ceerno ɓe resiro pittandu wotuɗo aduna pittali fof almuɓe sekku jan tinde beltoɗe saabu golle moƴƴe koye mandankeje wattate dara salam ko allah hujiɗani ceerno men mo yiɗma mo anima fof ko jomum rokkuma so allah hubbi foyre jomum gellito pitten jama ɓertoyduma yonti garal mouhamadou siraji jaɓɓeteɗe ɓerde ɓer ceernam ko teltelle leyo ɓerde fo kem campe tom sabundir ɗo kumata jalaluɗi ɗo mamoudou e gay fa so yooro wuuri wayino ɗen kabata yimɓe mamata lacce ballal nen sinde sowto ɗum dia almudaɓe am sombolo nangue ɓe